jamnelamon jamhiire mon bandirabe yeboba ay habri tel mutal mon der leeda ciagal min calminion ko adimu min badno mon kala arabe soodi tawi waqtuji sappo e jeegom pawi hojuma chapantere min gar waddo en der yottani mi kewadan kala yontere tawi Allah jabi bandira musibe teddu ko adde fo en jitti Allah timmal do timmal timmul timmin kala ko timmi tabidu tabirin kala ko tabir mo tatak sak tak en juule en laad mako burdu burna do winder mo kala buldu re budani mum en jitti en jaari jinna bombe sababu wode men denin demi jingol ngule bubula godal danya en jitti en jaari kadi halfa men bangi dine aada e dawru gol tokribi gurdam e bamtare jelitare rendo meden hande non no kalden ni en gari kadi tago abbitade kadi ko wite ko gonka nguraka e der jamanu e der odo sa hande mo gonden a tengti der do e leydi meden na Mauritanie odo sa non yibbe kewi haalde ko abbiri fete fannu cellal e gede mum e cedele gurande ne ko nandi hen e der dum en bismi dum hande karal e der odon fannu mo ganada horema ko technicien supérieur e der odon fontu bangi sante on ko tonto hôpital national leydi ndi kadi kanko woni gardido fedde witende syndicat mutende de technicien supérieur de la santé do e der leydi meden kodo men wadde sikki ala ko Aboubacry Thimbo Aboubacry Thimbo non so tawi haala be sikki yo rendi de do fedde wala ni afrobe kadi en gandi mo tigi e der leydi e darne makko e odon fannu sikki ala ma en gandu tigi kol Aboubacry Thimbo ciagal calminaali makko mo wurtene seeda e ko fewte rew rew makko nande bismillah Thimbo calmina bandiraabe yebbi en kobbe a jaraama seydi diop mi salmini mo salmini dendagal koreebi di e dendagal musibbe di len daarobe haya habrede leydi Mauritanie ɗo e TVM Nokshot ɗum noon mi salmini on mi salmini dendagal yeɓoɓe men ɗo e leydi ndi e ɗo e caggal leydi ndi machallah seydi Thimbo ko adi ene naatay yewtere nde kalna yimɓe seeɗa hol Aboubacry Thimbo rewi rewi mum to banggue jangde ko nandi hen haato golloro ñalawma hande o eyyi Aboubacry Thimbo jibina ko nokku biyeteɗo noadimu lobbodir mumen defi donc koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi lewru wiyetendu octobre donc ɗon noon mawnumi ko ɗon janngumi école primaire e collège haa e lycée e caggal ɗum jokkumi jangde nde to Nokshot ɗo ɗo ƴettumi bac e nder Nokshot caggal ɗum mbaɗmi université caggal ɗum ni mbaɗmi école de santé donc alhamdulillahi rabbil alamina joni komi physiothérapeute komi technicien supérieur en physiothérapie ou en kinésithérapie donc ɗum ɗon holko yiɗi firde ɗum firti ko caggal nde mbaɗmi diplôme d' état d' infirmier mi waɗi spécialité goto no wiyee physiothérapie to banggue anglophone en mbiyata ko physiothérapie to banggue fakon francophone en mbiyata ko kinésithérapie ko fate safaro ɗaɗi ko fate safaro ƴiye ko fate safaro yimɓe joguiɓe caɗele to banggue paralysie ji walla yimɓe joguiɓe caɗele to banggue yaadu walla joguiɓe caɗele to banggue muuseki keeci walla eko nandi hen eko nandi hen machallah en paami tigui oɗon fannu hande noon wona toon nayotoɗen nayotode ko fewte fannu caɗele to banggue safaruji eɗen gandi hande yimɓe ñawɓeɓe aɓe kewi woytade mataw min jehiro min cafraka walla min leeli safrede walla safroɓe ne metti walla ni ni hol caɗele e ñawɓeɓe kewi hawrude nder oɗon fannu eyyi haaliɗo tigui rigui caɗele mawɗe mawɗe ɗi yimɓe mbawi kewi hebde e nder safaruji leyɗele nde koko guilay centre uji santé ɗi ha fayde hôpitaux ji ɗi waɗi noon ko so tawi a ari e hôpital walla a ari e centre de santé garɗa ko safrade so tawi a anda to paaɗa walla anda holno to natirta walla holto jaltirta alay saago a dañat caɗele eyyi caɗele ɗe ko ɓuuri hen hewde ko jomumen garata kene ene jaaki sa ari aɗa addi ñawɗo garata kadi jaaki donc a won gueɗe kewɗe a talata wadde ɗum par ce que no jogui hôpital foof no jogui ko wiyete accueil so tawi a ari a addi ko wiyete urgence hunde heñorade alay saago ko ma ndewa accueil sa rewi accueil alay saago ko ma gara bureau wiyete ko enregistrement donc ɗon poɗɗa enregistrade so enregistrima no waɗi ko wiyete woni bindirɗa ɗon inde ma walla ko nandi voilà coupa ticke ma eko nandi hen nde puɗɗuɗa faade puɗɗuɗa yimɓeɓe puɗɗo faade ma donc sa ari aɗa jiiɓi aɗa wonde ñawɗo ɗum foof a talata ɗum donc directement sa ari jiɗɗako yo ñawɗo ma yiye ɗon e ɗon goɗɗo ko noon goɗɗo ko noon donc e urgence uji ɗi hôpital uji urgence uji yimɓe garat goɗɗo foof ene jogui caɗele no wonde ñawɗo donc goɗɗo foof rewatade foti rewde ɗo waɗa encombrement yimɓeɓe hankkadi ɓenen dogo gauche ɓenen dogo droite hunde nde jiiɓo docteur ɓe noon ko andi ko mbaɗata par ce que fotɓe ƴewede ɓe wona ɓeɗo ƴewte goto foof hankkadi ko relation eko nandi hen eko nandi hen donc ɗeɗen caɗele pour yimɓe mbawa andude wonde ala
ko o nyawdo wala ko o nyawdo o yimbe be potu rewde potu foti rewde sa rewi to podda rewdo a ari a anstrib bureau d'entrée a coupé quittance ma pour consultation a yetti le service d'accueil kambe accueil ma kambe installate malade ma so be installi malade ma docteur podde jewdo mo nodde ara jewma donc au début ça arrive hôpital donc urgence jogida fonda ko yadi service d'urgence ko ben badata les premier le premier triage oui le premier triage ben jewata safar adang fon go wadé en urgence so tay joom no foti kadi nawede nokku god wala service god ko ben kadi orientation bima ko o service jata wala ko service jata non dum foti yare machallah kon non adandi cadelde haalin ko kon holko hi sabade haade don cadelle kew bel ko ngakkudi pamudiral hakkunde nyawbe so ngari tan gandok do pour rewde wala so tay joomi ngari ngara ko en jibi no kalda ni taru joomi ne jaaki holko wi adul cadelde e ko buri heewde adul cadelde wala kadi wonen yobbi ni so tay ngari ma taw docteurebe kuccanta dum en dum fof nani hen ko buri heewde cadelde addar dum ko wasde famti holno dum yaari dum yaari e wadi famde kadi holno jomum wadata ha heba safara ngo yidi wadde ko tentin dum ko sa ari a tawi docteurebe en ngone hopital wala en ngone service a yottima a presentima a wi wonde addi malade so tawi be namdi mama an holto kayitaji ma ngodi est ce que en stream est ce que a coupi quittance ma a wi ala don ala ay sago a jogo cedel jo men mbawi yettude ma tiafruma mbawi was yettude ma tiafruma donc kon non dum fof mbawi wadi non généralement docteur be en pam yimbe parce que yimbe généralement ngara ke ne jogi bima mini ngonde jakri jo men so ngari tan généralement jetté en charge rapidement kon non wadi problème aji goddi tokosi di ganda di do problème aji yimbe fon jogi dum parce que won docteur be no wadi balé be no wadi wotbe no wadi wotbe no wadi wot donc so tawi neddo ari en général wawani halde demgal mungal so haldi demgal mungal wala mo haldato na famata demgal mungal ina wadi cede so tawi a an kalo so tawi a ari ad wonde nyawdo nyawdo wawa halde don wadi cede so tawi encore nyawdo ko halal ko dañani bawdo firtande dum to tawi an gardo nyawdo a wawa firtande dum e demgal docteur o famata ngal fof no cedel donc cedel communication généralement ina wad ina wad ad fir cedel budde tengtude ne communication woni hen hore hakkunde kaldigal hakkunde nyawdo wala nyawrado e tiafrowo très bien parce que interprétation webirani non parce que docteur so namdo ini jogi méthodologie no namdorto wiite ko anamnèse méthodologie mo namdorto won ko jaboto do wonno jaborto so tawi docteur o nanta ko haalata ko pirto won way fist taw no firtirni wona non yaa en way addu cedel to bangi diagnostic non yewno go on jewmo machallah kon adan ken no kalda do ni e safruji hande to tawi hewbe nyawi jom dole ne be gala dole fo wonen dirano paya do hôpital denda do woni hôpital national privé di no publico wal wonen jaban ko wite ko privé woni keri di hol kal ko wewi addu gal don cerndiral won yobe ga maro ko privé be buri wawde wawde safrude yimbe te wonbe privé be ko be ngani mon public no wadi différence kadi sa jewi au fond différence wona différence de bangé caractère lagal différence surtout ko to bangi akeyo différence surtout ko bangi des encombrements don hewani encombrements yimbi garta a kewa kewa ene nyuhundir a fami différence surtout to bangi safrobe be buri wawde safrude to bangi privé to parce que tout simplement e be jogi ngartam e ko mbadar ko ngartam ngartam dam buri hewde nafoore to bangi mabbe e publico kadi to privé to wonno ka garowo aɗa yoɓa jawdi ma so ari aɗa wawi an exigede wiide wonde an alay saago ma mbaɗenda ko potta waɗe nedd ɗum public to ɗum hewani woni toon no fewi won noon ko yimɓeɓe ganda droit ji men no fewi so ari e public garɗa ko safrade aɗa jogui des droit
parce que safaru koy droit ne do je koy fodde ne do je fodde ne do je eh donc droit ma o ar way dum defandudu so tawi a heban droit ma o taw a wadi devoir ma non woni ko kalle nan go woni a ari a stream a coupi quittance ma a faillite ko da fatto so tawi docteur be mbadan ko ti wadde ko ana digi hen droit hal parce que a wadi droit ma a wadi devoir ma plutôt quand même donc ar way nam da droit ma donc différence surtout ko to bangé accueil et to bangé docteur be ko men buri wonde disponible privé o kambe don tari buri wawde liggade tigiri on non ton yimbe ko yobbo be kal sadi on tan won différence on docteur be won be public be ko men tan ngoni pe tan ngoni ga machallah firti joni kadi no kaldirdani ha joni adan bangé haalido nan ko wiire ko communication woni kaldigal hakkunde nyawbe be wala safrobe be ko nandi hen dum don holko wawi safru dum bere on jettata ko wiite ko interpréteur woni yimbe arabe ni firta hakkunde modon holno beftirta dum ha de don cedel kam giwe goddum yabane eh de don cedel be sikki ko cedel de ganda de yimbe fo nguri kadi wonbe nyawbe kadi biata docteur be ko momane be haldar joom wiima nanani wala wasa fam dem hen dum don fof nan hen docteur be disponible en dan ton be ngona disponible en dan ton e wobbe wobbe nan ton mujjibe buri hen hewde non ko docteur be won fayde buri hewde ko fayde kono kam ittata no biida ni cadele de to bangi communication wa wi reglude tan ko les autorités hen men etat de disposition nécessaire pour me baawa reglu dum non woni hollu woni Mauritanie Mauritanie kambe fof be jogi droit safar donc no be jogi droit safar ni hein allez sa ko jewé des solutions pour yimbe be so tawi sarakollo ari hôpital o dañe mo halde so tawi jolfo ari o dañe mo halde so tawi tawi hal flaro ari o dañe mo halde so tawi chapato ari o dañe mo halde so tawi o dañani mo hal tan o dañat cadel e dum do non deden cadel ko buri wawde addu dum tigiri tigiri ko yimbe be ko yimen murten nay mo kala murten naj mo foti o mos wawde langu jiddi wala langu tati ko ni demde di wala demde tati pour wawde haldude es ngal wawde haldude kadi les concitoyens wobbe heddi be nganda jom no wawi taw nanata demgal mangal wala o nanata demgal mangal wala ana nanata demgal dum don vraiment c'est quelque chose de primordial parce que communication woni fouf à travers la communication yimbe mbawat famudirti à travers la communication yimbe mbawat wadde diagnostic da malade à travers la communication yimbe mbawat orientuti parce que hôpital sa ari hen ara jogi cadele buri hen hewde cadel de namdi orientation so tawi ko cadele rafi redu gonduda ari urgence be jeewimo be kalmima be dokkima de kalma wala be dokkima en traitement buri hen hewde at foti orienter mbiɗa safrobe to faati bangue rafi jiri redu ko to ngoni mbaɗa ma kayi mbima ko to jahata so tawi il faut yotti yatto so tawi ko cadele hoore jogida safrobe hoore ko to ngoni donc orientation ko hunde ganda wande important mais en der odon orientation so tawi ana famara ko kalanta da ko a wawata andutu payra a wana tan parce que o heewi to min ji nyawbe ngara hôpital jom fono yaade ko service gastro wala service neurologie wala service maternité jiyadum ene traîneur bangé radiologie wala bangé ene yaran art namdo be be mbi dum ko to ala wala wana ton ko ga tan jom nyala tournu tan gilu suba ko tan haa jom namda ko furi namda do e ma woni namda ko furi namda do wala hokko bi men information be koy men wana yibbe andu jom en fosfati fof nan hin vraiment deden cedele ko cedel di guraade tigiri gigi do en option de décourage yimbe hew arde hôpital ina jeya hen ko décourage yimbe hew arde hôpital parce que ko buri hen wonde important ko confiance hakkunde le soignant et le soigné chafre hedo e chafro holare wono donde voilà
So say la communication ne passe pas. Well, il y aura pas une installation de confiance entre le soigné et le soigné. Fetiko hakunde chafratedo e chafro o wadan problème sere to bangi famumuy. Donc so tay tan chafratedo kanyum fa fami wande chafro rumo fama ni ko halata ko ni way jogade en sikki wala chafro o so tay kanyum ni fami wande o do ko halata ko fama ndu no wawi wasde jettude decision ngaji foti etudi parce que kanyum horum fama ni o do ko halata ko wudi. Donc problème o don problème communication kanyum ni la base ko do joni kanyum woni base on kaldedani mais hol pe jettando dum belon kalani on kollidum mobe safrobe wala on kollidum lamungu wala hol pe jettando dum on safrobe koy mudumen eh ya kanyum bare sababu nendo kam wawa safru nendo mo wawa famudir wala ay di decision ngaji ku fate dum don jettete ko dow minen safrobe au niveau par exemple des hôpitaux di wadi des services d'accueil wadi des services d'orientation famille généralement service a dit ini wadi yimbe be en jibundir en natundir adi service d'accueil taw wadi be hala be demde de fof adara service d'orientation taw kadi taw don kalo safrore kalo fular kalo jolfi kalo sarkuli famille soninke plutôt donc de taw don généralement famdi kam ma taw don kan kalo be demde didi wala demde tati dum no walliti yimbe ene feewi feewi kon non cadel de tigrik sikki buri wondi ko do ben jettata le decision wala tuul sareji non de député ji di kany men baaway eden nyaagi be tigrik yobe njabbe o don point pour mi baaw yimbe wona tan to bangi safar accès kala ko faté service public yimbe jogi hen cadel donc pour généraliser tan ko cadele yimbe jogi to bangi communication to bangi safar do kala service public hande mum jaada tawton yimbe jogi be deren cade machallah no kaldani ha jun mar e ngarta ko wirte ko fannu mo liggorda o ane horema hande dan yimbe ke woyrade ke ci muso jen koyde musoji koppi musoji nangam yimbe hewbe jani ko be mbi ko kirmazi be mbi ko ni hol ko hewi saba didon musallaji e kanyum ay to bangi fannu mo jaari mo généralement ko buri hen hewde ko neddo so ari hôpital yewama orienté sa tay ko bangi dadi gondu da ne wadda to bangi safrobe de so tay ko bangi neruji safrobe neruji bangi donc minen généralement ko ma ja spécialiste pour safrobe mo o yewuma o wadama traitement wala orientuma haw wala wada ko wadan non haw gayna holuma fannu mako gasi wima a ande at fosi jukku safarma to bangé kaari wala bangé kaari fan donc généralement minen maladou jamen ngarata directement tan joom heewi rewde to neurologue wite neurologue tafro affaire gandien wala rewato traumatologue wala rewato pneumologue wala rewato ngi safro tafro to bangé becc wala rewoto orthopédiste fami e ko nandi hen e ko nandi hen donc généralement ko ma be don ngayna ko badato ko dok min mine po traitement complémentaire min badato généralement ko wite physiothérapie wala comme kinésithérapie ko traitement complémentaire so tawi a wadi opère par exemple ko kuma yeru kej koyde de mayi ana tiwa daraji bida sa gayni ko badan da ko gayni traitement man bi da badan da kayn bi da ya to safro be physiothérapie ben tafarma a fami wala ari ad wande kec musuki a wanna traitement médical ad foti wadne traitement complémentaire bi binna ma kayn bi ma ya no mbir ma mini ma ndewa e spécialiste di ha para après ga jikindu men mun wala ok jeun ko hankadi no kaldani o do fonno bangi mo kedda o holno ngurdon ton no bangi kibi ton nyobbe ha bawon safal dum ko nande en kon nande en dirodo sa yimi nguri ko boros vitedo covid 19 wala coronavirus en haale en dir winder de ha tenke dir do leedi men gonde koy dawal dimmal ngal
daabu gongol heewi may lelde ko non bay hay so sello be en cella kono adan ni mi kuccen do ko e der sahaaji gan ko wiire ko udditan hakkunde palde de woni region ngadi wala ga ha frontiere ji sabu yimbe batti yandirti ko hadano e ko nande en holni yimbe pori wurdude e der odo saha to bangge kadde woni mesure barriere sababu woni hade ganti ha jooni brosso ummaaki do to no wodi ko kala do ko hunde wande important ko point ma ganda yimbe en pori yewtinede en feewi feewi sabu dum no biɗa ni rafio ummaaki do taw kono yimɓe fay koye déconfinement mbo sikki e oɗo ñalawma hannde yimɓe ɓuri fodde daraade kadi pour par ce que so tawi yimɓe paye déconfinement gacci le mesure barriére la walla jejjiti wonde cikki wonde rafio ummima ɗon ko erreur mawɗo wonata no wawi addude ko wiyete en phénomène rebond a faami ene wawi kadi addude kadi ko wiyete e une contamination qui va se généraliser. Why dab gongol way yagnudum arabe hew. Donc non hay so tawi hande yimbe pay kon déconfinement ko wite les gestes barrières et les mesures donc de distanciation sociale dum hande yimbe poti continuer darade hen masque ji diri yimbe poti toujours bornade dente de yimbe poti rentade ko faté label ngal buri wonde important neɗɗo hannde so tawi no jogui rafi faate becce walla faate grippe walla ko nandi hen ɗ foti yaade consulté il faut c'est des choses mo ganduɗa ene wallita rendo ngo kala payɗo hoore mum yo reeno rendude yimɓe ko nande ko faate xewuji mawɗi hen ko faate réunion ji mawɗi hen e ko nandi hen kala payɗo hoore mum yo reeno nadde zone nadde no wiyeteno rendo voilà so ɗum ɓenni yimɓe pay koye déconfinement ko gonga ma wood ummiɓe ɗo jaaha ma wood ummiɓe intérieur ngara ma wood ummiɓe même peut être frontiére ji gudditama to banggue leyɗele goɗɗe ɗe ummiɓe leyɗele goɗɗe ngara ɗo kono haɗani wonde laamu ngu ƴettide mesure aji ɗi ko mesure aji ganduɗa ma wallit yimɓeɓe to banggue kala mo re mesure moɓe ƴetti ko faate déconfinement ma mbaɗde mesure d' accompagnement donc yimɓe kette no fewi laamu ngu ko haalata ko kala ko laamu haali to banggue rafio yo yimɓeɓe gabbo hen par ce que kamɓe ɓuuri jogade humpito tigui rigui ko faate ɗum ɗon e ɗum mbasitomi yimɓeɓe yo ketto média ji leydi ɗi yo ketto ko haalte ko ko woni eto eto famde kadi eto kadi rewde par ce que ko heɗɗo yimɓe guuri dépendi ɗen koye autorité sanitaire Mauritanie woni dépendi ɗen hannde koye no wiyata noon dépendi ɗen réellement koye les mesures qui sont prises au haut niveau donc no waɗi comité interministériel goɗɗo ɓe ganduɗa kamɓe ƴettata des mesures koye ɓeɗon dépendi ɗen kala koɓe mbimen to banggue rafio boroso jameroji ɗe yo yimɓeɓe gabbo hen ko ɗum mbasitomi yimɓe machallah cimbo aɗen hankkadi hojomaji ɗi kuuɓi joni noon hankkadi e konngol ma tan ko feere wasiyaji taw mbasiruɗa ɗum ko safroɓeɓe holno pooti wuurdude safroteɓeɓe noɓe jaɓɓorto ɗumen ha mbawa safrude ɗumen taw no rewi lawol voilà ko ɗum tigui rigui vraiment ko hunde wande fayide ko namdal bangal fayide saabu ɗum cafreteɗo so ari tawi cafrowo ene ñirɓiɗi haysino ko ñawno sarene haysino ko musano ɗum sarene akki nattat musede par ce que wiyata ko omo tawi ɗo mi sikkan so tawi ne wawi safrudema donc mbasitomi ko collégue ajam wonɓe dans les services d' accueil d' orientation walla wonɓe dans les services d' hospitalisation walla wonɓe dans des services de triage walla e ko nandi hen e ko nandi hen yoɓe tinno ɓe daaro ɓe mballa ñawɓeɓe ñawɓeɓe ene cohli wertinede eɗe yesso ene cohli wertinede lesso faami so tawi a wertinani ñawɗo yesso a wertinani ɗum lesso wawa jogade ma confiance kono so tawi ñawɗo arema a wertini ɗum yesso tan ene haasi kala ko mbaɗanɗa ɗum daña hen jaam a jarama ceerno Aboubacry Thimbo joni noon hakkadi konngol ma bayli ko haysin koye 30 secondes tan joni noon mi vraiment mi weltanimama no fewi yewtere nde ko yewtere wande fayida mi mbiɗa ñaago allah yo allah hokku en kadi yaltude oɗo rafi godaɗo e dow jaam e cellal
Allah hokku kadi leydi ndi wadde deere e hokka leydi ndi kadi nanodirde e famodirde a jaram a jaram a ceerno Abou Bakary Thimbo kanko wonande kodo men ganden ko technicien supérieur santé wonko tonto hôpital national kadi kanko woni hoorejo fedde wiitende SMTSS woni ko wiite ko syndicat Mauritanie technicien supérieur de la santé kanko wonno hande kodo men e nder ndeɗo yewtere walli noon ha yewtere yettiri yettiɗo ko Mohamed Yaye to banggue caméra to e Fatoumetou on kor banggue Danto e Maimouna ko woni réalisatrice meɗen oɗo ñalamande bandiraɓe musidɓe teddiɓeɓe no heblon ndeɗo yewtere musidɗo moon Almoudou moon Amadou Samba Diop ha alarba garo so tawi Allah jaaɓi e oɗo waktu on jarama